Assalamu aleykum on banndiraaɓe. Mi salmini denndaangal banndiraaɓe wonɓe ɗo e wuro ngo. En calmini chef de village wuro ngo, en calmini imam wuro ngo, en calmini hohoɓe wuro wonɓe ɗo ɓe fof, e conseiller municipal wonɓe ɗo e Doɗel, e dow innde monsieur le maire, hono Amadou Ibrahima Niang, e monsieur le maire Oumar Ndiaye Sall, o ɗo ko Kardiata Seck wiyete ko adjointe maire maɓɓe. Ɗum noon eɗen mbiya tan bisimilla hono monsieur le maire Ban. Ɗum noon min mbima bisimilla ma e wuro ngo. Min mbeɗe ardi ɗo e secrétaire municipal amen hono Farmata Sy, Madame Sall. Ina wonde agent état civil no wiyee Boubacar Ly. Ko minen ngarno ɗo hannde lomtaade bureau municipal fof e conseil municipal o fof. Ɗum noon bisimilla mon, bisimilla mon kadi eɗen ñaago Allah kadi nde Allah naworata programme o yeeso waɗa réussir. Inchallah ko weltaare mon nde woni heen. On njaaraama, merci. Salamu aleykum, banndiraaɓe, on calminaama. A juuraade mon tan a yettude maire wuro ngo, Amadou Niang. Mi tawaani ɗum ɗo, e si ko sehlam, ko neɗɗo mo ngannduɗaa, machallah, won ko waɗe commune o, kadi won ko waɗe Sénégal. Mbeɗa ɗum salmina, mbeɗa ɗum juuro, mbeɗa juuro adjoint makko. Mbeɗa men jahala chef de village mo ngannduɗaa yaltiiɗo, Mamoudou Bakary haalani kam ɗum e kaw makko, mo ngannduɗaa heɓe njaltide aduna. Ɗum ɗo boom yakarino koko fommata, e si koko jagguno date haa paari, eti heen yaltu haa wattindi continue ɗum. Ɗum taki yimɓe heewɓe ene ponno ɗum nootaade, ɓe jagguno ko ɗum ɗoon haɗata ɗum waawa won, woni sous-préfet en, woni commandant brigade mbo ponno ɗo jooɗaade, ko CB ji mumen ngari, e commandant eaux et forêts, e si sukaaɓe maɓɓe ngari, heɓe fof e jooɗaade e ñaantude ñalawma o. Sabu oɗo Mamoudou Bakary, min mbiya ɗum Buuyo, ko min rewduɓe ɗo wona ɗo. Addimi ɗo ko ceylaagal, addimi ɗo ko ɓinngu yumma, addimi ɗo ko minen njahdi, min mbaddi, min ngondi caggal lesdi, min ngarde nder Sénégal, min njokkondiri enɗam. Ɗo ko wuram, min ngarani ɗo politique, min ngarani ɗo ndiga, min ngarani ɗo ko arde yiyande ɗum sukaaɓe mum, e ko liggoy ɗo ko kadi koko ɓuri ɗum o ligge commune aji e fof. Minen ko nafata min e commune aji amen ko, o waɗani ɗum ɗo e commune aji ɗi. Sabu kala no jiiɗon ɗum ko diiniyanke ha woni goonga. De on njii ɗum ɓe sukaaɓe arɓe ɗo, ko ɓe njanngini ko, a ko ɓe njannginta ko, sika leñol ngol waawi anndu ɗi message uji ɗi kurkaali ɗi njaltini han, e ko ɓe kaali, ko ɓe njanngani yimɓe ɓe ladde men. Ɓe nganndi ladde nde, sika tawi neɗɗo jaggi ladde nde tan, leɗɗe ɗe ko leɗɗe Allah. Annda leɗɗe ɗe nguuri jawdi ndi, annda leɗɗe ɗe nguuri kuule ladde keddiiɗe ɗe nder ladde he, ko leɗɗe ɗe nguuri ɗumen. Sika tawi kala ɗo mbeleɗa peƴƴa, joom ngesa kala ɗo wela yo naw ngesa mum. Sika en jayi toujours en dañat ɗi hon ɗiɗo problème aji. E si tawi heɓe njanngina ko wayi ni, message uji ɗi yimɓe ɓe dari ɓe mbasa jal tan, ɓe ngannda ko ɗum ko ɓe joɗɗinaaɓe damal ceerno koko tiime mumen ene janngina ɗumen. Ɓe mbasa ɗum wat cinéma, ɓe mbasa ɗum wat jalniika, ɓe mbaɗa ɗum ko ɗum huunde nde ngannduɗaa ko he ɗum reeni nguurndam men, reeni ngaynaaka men, reeni culture men. Ko heddi kurkaali men ɓe ngannduɗaa ɓe kaali ɗo yaratɓe sangoruuji goɗɗi ngara ene turbila ndajooji, ene turbila juulɓe, ene mbonna banndum en liggoytaaka, jarɗo haa manndili kay liggoytaaka. Mbo liggoytaaka noon dañata kaalis, mbo dañaani kaalis dañata galle, dañata debbo. Joɗɗo a resetaama njiɗɗa, seerataama ngañɗa. Wadde koreeji, mi weltaniima mon ko tawrumi mon ko e haala ko nanmi ko ɗo e ko sukaaɓe mbaɗi ko. Heddi ko noon Bakary, hono ni sensibilisation o ɗo leñol ngol no sokli ɗum. Sénégal no sokli ɗum. E ko heddi ko wiwma, inchallah kadi minen kala ko min mbaawi mamin jaggu heen. Allahumma salli ala seydina. Mi salmini koreeji fof. Assalamu aleykum wa rahmatullah. En calmini mboni kala innde ma, yettoode ma, debbo e gorko, suka e mawɗo. E ko ardi ko fof, en calmini maire wuro ngo, e hono Aman Niang, noon ne wondiɓe mum, yaadiɓe mum, Oumar Ndiaye Sall en, ene Bouba en wonɓe ɗo ɓe. E en calmini kadi sous-préfet kadi Mamad Sy, e yiɗino arde, dañaani arde, ko noon nande chef de brigade gendarmerie neli sukaaɓe mum nan ɗo jooɗi. Chef de brigade eaux et forêts ari, sukaaɓe mum nan ɗo jooɗi. Service hygiène nan ɗo, sukaaɓe mum jooɗi. Noon ne docteur Ba Mamadou Alassane e nelaaɓe mum ngari ɗo. E yidde tan raɓɓiɗinde, je vais essayer d'exprimer un peu en français pour que vous puissiez comprendre, mais vous allez m'excuser puisque je n'ai jamais fait banc d'école. Première chose que je voulais montrer d'abord, les tableaux que vous voyez ici, Il est parmi notre ego, c'est trompe-éléphant. On a mis les noirs, ça présente un homme noir. On a mis les jaunes, ça présente un homme jaune. On a mis les rouges, ça présente les hommes blancs ou hommes rouges. On a mis les marrons, ça présente couleur eau et forêt. On a mis les bandes blanches en bas, ça présente tout le monde, noir, blanc, nous tous, on devait asseoir sur les couleurs blanches pour que les planètes aillent avant. Notre association Trompe-Éléphant dit Djungo Nyiwa a un rêve d'ici 2030, si Dieu nous donne la vie, on a envie de planter plus de 1 million d'arbres. Donc, et vous allez nous excuser, le temps est très chaud. Et c'est un samedi aussi, c'est un jour de repos pour vous et pour nous tous. Donc, je vais essayer d'exprimer un peu. On a mis sept étoiles. Les sept étoiles, et ça présente sept animaux. Il y a le fourmi, il y a le